weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to campinga to kawlaka to sibasoron to gamaji to ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno yaya ba to richatol ha to galle ceerno Abou Diallo to kiiɗire ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ɗi janoɗo hijjore mum to leydi Arabie Saoudite o arti gila talata hanki o joftiɗo e nder nafcot lamorgo leydi makko to leydi Sénégal commandant El Hadji Aliou Bakara Fall o suɓama e oɗo saaha joni o kanko laati directeur général compagnie Air Sénégal o lomti ko biyeteɗo Ibrahima Kane baɗaɗo limogé golle mum to leydi Mali colonel Azimi Koita joƴƴini e golle mumen ɓena suɓaɓe kay mbaɗa terɗe taw ko suɓade halfinaɓe ko fati mittade e windude ko fati kuule leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi Côte d'Ivoire rokki yamirore faade laamu leydi Mali nde woppitta ko ɓuuri yawde yaccade tawa kadi ko sans condition capanɗe nayyi e jeenayya militaire Côte d'Ivoire naɓe naggaɓe ndera leydi he taw ko tumaɓe mercenaire uji to leydi Afrique du Sud yimɓe tato puɗɗima teɓede enquête fodde nogas go neɗɗo wasnoɓe pittali mumen e nder boîte de nuit goto to leydi Congo Brazzaville fodde capanɗe joyo neɗɗo taw ko jeeyaɓe e catala Union africaine wondude e catala bitengal CEAC woni tigui ko suɓanoɓe yo jaaka yurnoyade ko fate suɓugoji sarɗiyeji woni les observateurs bannoɗi e nder leydi he habaruji men jolam jaɓɓeri ma jaaha to Sri Lanka to dow laaci dentude Amérique ha to Ukraine e leydi Russe bisimilla mone kirki hotodirte joni piren pacciren kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum hano hannirta ni an mo ƴiƴam dogata e nder terɗe muɗum an joguiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje ɓandu ƴakkoru an gonduɗo e diabète tension hémorroïde cholestérol jokkodira e gorel ti joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni gorel te ko leggal ngal ala produit chimie ala rewam haydara ko naturel ko leggal ngal Allah jippini ene ummiri to Corée du Nord ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol an ganduɗo rafi maɗa ene safri ha tampi ronkidañde jaam an moɗɗo poɗɗe ƴetti pikkiraji ha tampi ene ronki yitade hoore mum jokkodire e gorel teya joni jiituɗa hoore maɗa gorel te ene safra ɓen ustoraɓe goragu ɓe nangata taare ɓen wonduɓe deedi guttoji e deedi musoji ƴettu gorel ti joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni gorel te kala jiɗɗo hebde ko ɓuri ɗo labde jokkodirta koye ɗeɗo numéro uji so tawi koto dow laaci dentude Amérique jokkodirta koye biyeteɗo Abouso kawral Fouta business numéro makko téléphone mbatta ko +1 347 701 56 77 so tawi ko wonɓe to leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngayda numéro mum téléphone ko 77 128 23 46 walla jokkodira e biyeteɗo Amadou Isaka Kebe to Ziguinchor numéro mum téléphone ko 77 560 54 30 aɗa wawi kadi tawi ko wonɓe kiidira e falde mum kala aɗa wawi jokkodirde ceerno Habous Diallo
numéro téléphone mum ko 77 554 75 54 so tawi koto wonɓe to Touba jokkodirta koye Moussa Mbacké numéro mum 77 631 71 68 so tawi koto wonɓe to leydi Gabon jokkodirta koye biyeteɗo Papa Kane numéro mum téléphone ko 077 07 739 mbiɗen ko 07 739 57 97 gurel tek tawi kadi koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye biyeteɗo Hamidou Ba numéro mum téléphone ko plus 225 01 53 11 51 54 so tawi aɗa yiiɗi heɓde ko ɓuri ɗo labde aɗa yiiɗi andude holko woni gurel ti e holko gurel ti nafata so tawi gurel ti ne safra rafima mo gonduɗa an jiyo bindi naati site mabɓe internet mbaɗa www.gorelti.com taw foof koye minuscule ma andu tigui tigui holko woni gurel ti e holno gurel ti hutorte so tawi kadi ne yaade rafi mo gonduɗa ne safra ɗum ƴetta ɗum hano hannirta ni gurel ti ko lekki ki Allah addi ki Allah jippini ngam faabade miskineɓe ngam safruɓe sel jallani mbadden danɗo faade gurel ti kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e ñalawma hande o eɗen goni alarba eɗen goni alarba sappo e tati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollediɓe mum ɓe kolliri tigui wonde altine hecci o e nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗi ɗi ko ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeenayo neɗɗo kolkiso noon e nder jokoli leydi he kala hen ujunere temedde ɗiɗi e capantati ɗiɗo ko TDR woni tigui test jawɗo o temedde ɗiɗi e sappo e jeegomo ko PCR tawama noon ene fiɗa rafi o ene nder ɓen tawama ene fiɗa rafi o tawama tigui e nder ɓen e tawa capanɗe jeegomo e ɗiɗo neɗɗo ko fiɗaɓe Covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeegomo e joyo keeɓi cettino cellal mumen hay goto ala mo rafi o yooɓino ñande altine nde ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni fondation Chingeti Pharma de bienfaisance e gardugol député biteɗo Sidi Mohamed Seyidi ɓe dokkiri ñande alerte ñande duni ñande julde taske nde e nder nokkuji kewɗi ɓe kirsi hen capanɗe nayyi e ɗiɗi naggue ɓe mbawi sarde tebbuji ɗi e nder yoga e famille aji taw ko miskineɓe beele ne mbawa he wadde julde mumen hano hannirta ni ɗena galleji noon en tawe tigui e nder wuuro tentana e nder leeɗe tentana sadaga o noon hitande hikka nde ko mbawi hitande hikka nde ndi ari ti koye eɓe mballodiri e ONG goto biteɗo turkinaɓe biteɗo Yardimili wondude e commune mo tentana ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar e on fannu keddoɗen ha joni croissant rouge émirati woni croissant rouge taw ko émirat arabe ini wondude association Taïba pour la culture ɓe pecciri kamɓene ñande julde taske nde e nder ɓe pecciri tigui ɓe pecciri jawɗi taw ko jawɗi layyaji kewɗi faade galleji miskineɓe fodde ujunere temedde joyyi famille mbawi hebde maruru men ñande julde nde hano hannirtini ɓe kolliri noon ɓena heɓeɗen belle ɗena balle noon e mbadi sadaga koto Medredra faade to Rosso ha to wiyete en wuula ha Tiguinte to Nouakchott e ko nandi hen fodde temedde jeetati jawdi ɗum woni koɓe kirsi ɓe mbawi feccude e nder ɗiɗo famille aji kene qime ha ujunere temedde joyyi famille ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu muɗum to Arabie Saoudite taw ko yaade hijjore muɗum ñalawma ko hijjorde nde gasine nden o wawi joddade toon e ɓeena tawa ko ɓe joddima toon to Makka to e jippundu makko e ɓeena tawa ko ɓeena witeɓe mission officielle haji taw
e représentant ji ɓen arnoɓe hito hijjore hitande hikka nde taw ko Mauritanie mujibu jonde nde noon ko yidde yewtide mabɓe no hijjore nde yaari ndi so tawi kay waɗani caɗele beele kadi eɓe mbawa rentade gueɗe baɗe noon so tawi waɗi caɗele beele mbawa rentede lawol gongol ɓe noon so tawi noon ko ɓen ɓe o joddi noon e nder ɓe o joddi noon en tawtora jonde nde hono directeur cabinet makko biteɗo Ismaila Wul Cheikh Ahmida wondude so tawi noon ko délégation ngaji ɓe o joddi ɓen woni da Wula Amara Taleb on ko ministre des affaires islamiques wondude Ahmed Wula Neyni on ko conseiller à la présidence de la République wondude Mohamed Wula Banana on ko conseil on ko consul général mo leydi Mauritanie tawteɗo to Arabie Saoudite wondude Mohamed Wul Ahmed Aida on ko secrétaire général du ministère de la justice wondude Saloum Camara ko mennoɗo wonde ministre de leydi he wondude Mohamed Wula Maguette on ko général de division et de la division à la retraite e so tawi noon ko représentant ji ɓen yaaɓe hijjore ɓe o joddi to noon ene tawe hen Mohamed Lakdaf Dam wondude Mohamed Mbareka Wula Hummudo wondude e madame Aissata Samba Sow wondude e madame Aïchetou Mintou Doussou ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi mbiɗen gonnoɗo e hijjore mum to leydi Arabie Saoudite talata hanki o joftiɗo e nder nokkota lamorgo leydi makko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jaago gala leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde talata hanki o ko ujunere temetere capanɗe jeetato e yimɓe jeegom woni holkisaɓe nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi hen ujunere temetere nogas jeenayi ko test mo hinde TDR woni test jawɗo so tawi ko capanɗe jeeya e jeeɗiɗo heddiɓe ɓe ko PCR tawama noon temedere e jeeɗiɗo e jaati ko fiɗaɓe Covid 19 e nder ɓe cellano ɓe noon hen temedere e jeetato kefti cellal men pati galleji men so hay goto ala mo rafi o yooɓi hay goto kadi ala tampuɗo e oɗo saaha joni nder ha leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni gollotoɓe e société biteɗo société télécommunication mo Mauritanie natini tikkere hofgo juuɗe talata hanki o sappo e ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɓe kolliri noon tikkere hofgo juuɗe ɓe natani hanki nde noon ko ɗo kay ha nogas e goho lewru morso gonɗen ndu siftinde on noon ko addi kay ɗeɗo balɗe seeɗa ɓe ƴetti noon tikkere hofgo juuɗe nde yon balɗe seeɗa ɓe kolliri noon woodi sababu tikkere hofgo juuɗe nde ko beele kay ɓen ardiɓe société o ardiɓe société ɓe mbawa yurnitade gurdameje mabɓe mbawa rokkudeɓe haqqeji mabɓe ha timma hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen goto e ɓen taw ko nangganoɓe ne soka tigui e nder kasoji ɗi leydi Sénégal jeeyaɗo tigui e ɓen wiyeteɓe force spécial tumunoɓe kay woni mujubu men ko yidde bonnude duppude leydi Sénégal ñande jamma jeenayyi ina wiyata sappo lewru morso gonɗen ndu noon o wi omo wiyete o ɓoccitima tigui o dogui oɗo saaha joni omo yiile omo wiya Papa Mamadou Seck noon ko guila nogas jeenayyi lewru juin ko guila lewru juin ko ndeno nanggano so taw wanno ko suum mandat de dépôt sakono tigui koto makko woni maison d'arrêt des correctionnel ko totori fisque tono nanggano o sellano noon e kayit docteur o itta toon o adda tigui to pavillon kasso o tawteɗo hôpital Dantec ko tono wonno e saaha kay safruji makko ko ɗon heeɓi fattange wawde kay nadde e soyde ɗum noon koko jamma jeenayyi ne wiyata sappo lewru o lewru ndu gonɗen ɗum ko nden tigui o dogui o naati e soyde oɗo saaha joni omo yiile jiilaw cattugu no feewi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to Kaolack paɗena koninkoɓe faggudu woni duwan tawteɓe to Keur Ayub ɓe Nioro ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e koliji jeeɗiɗi tawi ko faux médicament ji wondude capanɗe nayyi e jeegom kilo taw ko drogue mo hinde chanvre indien capanɗe e jeegom kilo de drogue mo hinde chanvre indien foof noon jaɗu mum ene qiime ha temedere capanɗe nayyi e tati ujunere ne fawi temedere capanɗe nayyi e nayyi ujunere mankude e temedere capanɗe nayyi e nayya million mankude seeɗa ko ɗum tigui woni ko jaru muɗum ɓe nangui ɗum noon hollirama tigui ɗum teɓa noon ko hakkude nokku biteɗo Madina Sabakou hakkude mum e nokku to wiyete Nibe Ndiayena e nder département mo Nioro ɓe nangui ɗum noon ko ñande jeenayyi lewru
morso gonnen ɗo sanga 4h du matin woni ko adi wendoga seeɗa ko nden tigui ɓe mbawi teɓade oɗon fo marchandise ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni compagnie laade diwoje taw ko Air Sénégal ɓe kewi directeur mabɓe général kesso ene wiye El Hadji ene wiye commandant El Hadji Aliou Badara Fall commandant El Hadji Aliou Badara Fall noon ko pilote ko kanko kadi woni conseiller technique au ministère du tourisme des transports et des transports aériens ko joom expérience uji kewɗi ko feeti fate laade diwoje kene wona duuɓi 33 omo jogui expérience muɗum ko fate laade diwoje commandant Fall noon o meeɗino wonde président national des syndicats des pilotes de ligne sénégalais woni président SPLS omo jeeya kadi e ɓen taw ko terde joɗinoɓe tafi kay coosi ko fate Air Sénégal ko neɗɗo gan jogui ko neɗɗo joom responsable uji kewɗi ko fate on fannu laade diwoje e oɗo saaha joni noon ko kanko ardi oɗo compagnie biteɗo Air Sénégal o lomti noon ko biteɗo Ibrahima Kane noon ko baɗaɗo limogé golle mum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni landaji e diɗɗe landa dawrugol kala e oɗo saaha joni ɓe puni tigui koye rumaji mabɓe ruma jarribu noon mone mabɓe kala nana biwo moni kala kadi nana fota hokka poɗoje ko foti wadde kay ko ɗamini wadde so tawi kay heeɓi polgu so tawi noon ko landaji jeetati walla mbiyan coalition ngaji jeetati tawteɗi e oɗo saaha joni gembeniɓe ɗina sumgoji ko ni tigui woni jubbuɗi mabɓe ñalawma hande o so tawi ko coalition buntubi nana wonɓe noon ma mbat tourné mumen e mbaɗɗa tourné mabɓe oɗo saaha joni saraji Dakar ñalawma hande o so tawi ko coordinateur coalition Aar Sénégal e équipe muɗum ɓe noon koleri tigui maɓe jetto to wiyete Diawɓe ɓe jaaha ha to wiyete Welingara ɓe kibito ɓe patoto Kaolack ko noon kadi ɓe dutto ko noon kay ɓe utto ko toon to Kaolack ɓe udirta ñalawma alarba hande o to Kaolack ɓe udirta tourné mabɓe so tawi noon ko ɓeɗo so tawi noon ko coalition serviteur MPR e gardugol Pape Fall ɓe noon en tijjam to Kaolack so ɓe tijja to Kaolack ko noon kadi ha to Sokone ha to Toubacouta maɓe jaa kadi ha to wiyete Karanga ɓe jaa to wiyete Passy ɓe gara ha to wiyete Djilor ha to wiyete Foundiougne on paami tigui ñalawma hande o kamɓe coalition serviteur ɓe jogui tigui programme chargé no fewi so tawi ko coalition wallu Sénégal noon ɓen idorto ɓiɗe ɓe noon e oɗo saaha joni idorto koto wiyete Mbacké ɓe mbaɗa toon meeting mabɓe ɓe mbaɗa toon meeting mabɓe so tawi noon ko biteɗo docteur Diallo mo coalition nanta guem askan wi on noon hande joddoto koye ɓen taw ko ɓen wiyeteɓe les investis waɗaɓe investis e ndera Guédiawaye so tawi ko coalition Benno Bokk Yakaar Benno Bokk Gis-Gisa liggey kon ñalawma hande o ɓen mbaɗata tigui ɓena ñalawma hande o ko ñalawma hande o mbaɗata déclaration mumɓe so tawi noon ko coalition Benno Bokk Yakaar ɓen noon koto rewo ha joni keddi to rewo leydi ndi keddi ko hande ɓe ummototo Saint-Louis ɓe paaya to wiyete Rosso Béthio so ɓe ummima to Rosso Béthio ɓe paaya to Rosso Sénégal so ɓe ummima to Rosso Sénégal ɓe jaɓana tigui to wiyete Richard Toll ɓe ɓenna ha to Dagana so tawi noon ko ɓeɗo wiyeteɓe coalition yewni askan wi ɓen noon e ñalawma hande o kolliri tigui ɓen mbaɗata activité ji men koto Rufisque ha to Yeumbeul du Nord ko toon ɓe mbaɗata activité ji mabɓe hande ndera leydi e ndera Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen nummima to leydi Sénégal to leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon casque bleu Sénégal najo goto wasi fittade muɗum laafaji mbulaji sappo goɗɗi Sénégal naɓe mbarmi hen ko accident noon accident werla mabɓe taw ko mo werlamo hinde belende tawi ko werla nawowo dadiɓe ko on tigui waɗi accident hollirama noon accident o waɗi ko ñande altine ɓennuɗo o accident o waɗi noon ko ñande altine ɓennuɗo o hollirama noon joguiɗo hono no wiiri ko joguiɗo konngol ministre accident o waɗi ko kilométre uji 7 to worgo ɓajo funnague wuuro witengo Sévarin tawi nder région de Mopti gañiɓe hen ɓe kala noon mbawi ƴettede nawam to hôpital ɓen dadiɓe wiyeteɓe ministre e oɗo saaha joni ko toon ɓe keɓata safuji mabɓe hano hannirta ni siftinde on noon tuggui kay ko ministre naati leydi Mali faade oɗo saaha joni ɓe mbasi
natti toon temedere capanɗe jeeɗiɗo laafa mbule kam woni casque bleu tawi hen sappo koye nder tuggi lewru janvier 2022 faade ñalawma hande o tan ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni meneka talata hanki o meneka naɓe jippima e boli hollirde mettum men saabu kay ngakkede cettugol guura e oɗo saaha joni e gueɗe ɓurɗe hatojinede ko wade tidde mum kay e oɗo saaha joni gona seppo noon ko hollirde mette mabɓe namdade kadi ndeɓe mbaylante gouverneur mabɓe nde ittete ha laaɓa goɗɗo adde kono noon kadi ɓen taw ko directeur uji région uji kewɗi ko wayno directeur régional bite catala bitegal EDM e wondude ɓeɗo catala directeur régional mosoma jebma ɓeɗo kala ɓe cohli ko yo itte ha laaɓa saabu kay haydara ala ko golli e leydi he leydi ndi kay walla falle nde kadi ne manki ko fati en nden ka e kisala ha joni ko leydi Mali keddoɗen talata hanki o sappo ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi colonel Azimi Koita hoolejo leydi ndi o ardima cérémonie on cérémonie noon ko joƴƴino golam ɓen yimɓe suɓaɓe mbaɗa terɗe kay taw ko halfiɗaɓe ko fati miccade e ɓultinade e windude kay ko fati charte woni tigui constitution keso mo leydi ɗi woni tugnalgal kesal mo leydi Mali cérémonie o noon waɗi tigui ko nder salle de banquier to palais présidentiel to e tawtorede Choguel Kokola Maïga ko hoore jagode leydi ndi wondude e hoore CNT e ministre de la refondation de l'état e yimɓe gouvernement hewɓe wonɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali laamu transition ɓe ɓayyini communiqué on communiqué noon koko fati e ɓen militaire uji Côte d'Ivoire naɓe nangonoɓe to bowallade diwoje ngal Modibo Keita ñande sappo lewru gonɗen ɗum e nder communiqué noon ɓe kolli kamɓe noon ɓen laamu transition ngo mbaɗi ɓe mbaɗi considéré mbina militaire uji kala e oɗo saaha ko mercenaire uji saabu kay ɓe naati e leydi ndi taw hay manda goto ɓe ngala ɓe gaari e leydi he kadi ɓe jogui pételaji e kuure e munition kewɗo tawa hay ordre de mission goto ala moɓe jogui ɗum saabi noon koɓe mercenaire uji wonande laamu transition ngu koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen laamu leydi Côte d'Ivoire namdima talata hanki o ko ɓuuri yawde yaccade nde laamu transition de leydi Mali woppita militaire uji mumen capanɗe nayyo e jeenayo militaire nangaɓe guila ñande sappo lewru gonɗen ndu tawɓe nanga koto bowalla laaɗe diwoje ngal Modibo Keita ɓe kolliri noon ɓeɗon nangaɓe capanɗe nayyo e jeenayo militaire mabɓe nangaɓe nder leydi he ɓe nanguira koye gañalde saabu kay koye mission mabɓe ɓe goni taw ko mission ko fati mission MINUSMA e mission kadi e kala saaha moɓe goni e nder leydi he oɗo ɗiɗo duuɓi kala gam yidde kay wallide leydi Mali no jaam e kisal artiri leydi he ɗum noon ɓe mbaɗi erango nde dadiɓe mabɓe goppitte ko ɓuuri yawde a yaccade kadi sans condition e sans délai ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Ouganda paaɗena ñande altine ɓennuɗo ɗo sagataɓe jeeyaɓe wuuro witego Zinza tawtego to worgo ɓaajo funnague leydi ndi jippima e boli e nder hollirde min jippude boli wadde seppo mumen hollirde mette mumen ko fati tidgol guura e oɗo saaha joni ɓe jippima e boli noon ɓe mbawi tigui duppude ponoje ɓe kadi wellaji yaade kadi ɓe porsi sofreɓe nde jippoto mbawa yantude mabɓe seppoji hen police noon ari tigui sariɓe sakiriɓe gaz lacrymogène e laggo police o teeɓima jeetato e mabɓe ɓen jeetato teɓaɓe noon ko ñalawma hande o walla fayi janggo poti darade so yesso juge koto Afrique du Sud paaɗene e nder enquête taw ko enquête ko fate jaayi bannoje nder Afrique du Sud ha fodde e nder boîte de nuit goto ha nogas go sagata mbasino hen pittali mumen en enquête noon yimɓe tato puɗɗima teɓede hen ɓen tata noon hen goto ko kañuma jeeya baro on noon mo jaara duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi tawa kadi baro ko bar clandestin omo yeeya alcool woni tigui sangara tawa alda e yamirore ɗum o teɓama hen kanko yimɓe ɗiɗo woɗɓe taw ko serviteur uji woni gollotoɓe e oɗon bar kañumen foof teɓama e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe koto Congo Brazzaville paaɗen Congo Brazzaville yeehino sumgoji mum sumgoji sarɗiyeji ñande sappo lewru morso gonɗen ɗum Union africaine noon wondude catala bitegal CEEAC woni communauté économique des états de l'Afrique centrale ɓe nuldino toon ɓen wiyeteɓe les observateurs woni tigui aroɓe ƴewde so tawi sumgoji ɗi ndewi lawol walla ala fodde capanɗe joyo sagata noon caggal nde sumgoji ɗi gasi ha laaɓi ɓe mbawi waddude conférence mabɓe de presse cate ɗiɗi ɗe foof e nder hôtel goto taweteɗo to Brazzaville lamor ko leydi ndi e nder conférence mabɓe de presse noon kamɓe cate ɗiɗi ɗe kala ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi saabu kay sumgoji ɗi mbaɗi ha gasi waɗani kareli mbaɗani tigui musibbaji waɗani dillere haydara ɓe kolliri noon e nder sumgoji he ne waɗi manquement kewɗe faiblesse kewɗe saabu kay ɓe kolliri bureau ji de vote kewɗi udditani e waktu mo poti udditde ɗe e bureau ji vote kewɗi kadi
e ndara yoga e gure ha tengte village uji waɗete tigi ko nder galle chef de village walla tigi waɗe e ndara baruji walla e nder gandaji ko hunde nde fotani wonde ɗum foof noon ko gueɗe poɗɗe waylede beele kaysungoji paaɗi ɗi e ɗuma reftude lawol ha no hannirta ni habaruji men jolam jaɓɓeri koto Sri Lanka paaɗen to leydi Sri Lanka noon oɗo saaha kala noon Sri Lanka naɓe goni tigui koye booli hollide metti mumen e nder lamorgo leydi ɗi ɗum saabinoma noon ha hoorejo leydi mabɓe biteɗo Rajapaksa Gotabaya o doguino galle makko o moltoyi tigui e nokku goto ko nokku ciiɗo ɗum noon ko caggal kayde seppoɓe garno ha damal galle makko caggal nde o dogui noon ɓe naati ha e nder galle ha e nder cuuɗi makko kala hollirama noon tala alarba hande o kanko hoorejo leydi ndi o waɗi ko ɓurɗo ɗum so dogde ha laaɓa o yalti leydi ndi guila wendoga taw o ƴetti lana ndiwo kam taw ko e lana ndiwo ka avion militaire o ƴetti lana ndiwo ka avion militaire o yalti leydi ndi oɗo saaha joni o tindima to wiyete Moldavie e oɗo saaha joni noon suudu sarɗeji ndi ɓe cuɓima gonnoɗo hoore jagoɗo ɗo kañum e foof e wasde yiɗede oɗo saaha joni kañum woni président par intérim leydi ndi koto leydi dowlaji tentuɗi Amérique paaɗen Joe Biden kañum woni hoore dowlaji tentuɗi Amérique o fuɗɗima jillu makko tala jillu makko e nder Proche Orient e nder Moyen Orient kala ko ñalawma hande o noon fuɗɗi guna jillu kiyiɗe hande o lana makko ndiwa ko juurima e nder Tel Aviv to bawallaɗe diwaji Tel Aviv lamorgo leydi Israël ko tourné makko gadan noon mawa joddo e ardiɗo gardiɗo leydi Israël mawa joddo kadi e hoorejo leydi Abbas hona hoorejo leydi Palestine hona Mahamadou Abbas mawa jodde mumen kay o yewtide mumen étape makko ɓurɗo mawnude noon ɓurɗo wadde fayida ko ñande aljuma ɓennuɗo saabu ko ñande hen waɗata étape makko jillu makko to leydi Arabie Saoudite koto leydi Ukraine faade Russie guerre Ukraine Russie toon paaɗen teskino pulaar heewide ni bone heewi ficcude ko laaci guerre leydi Russie Ukraine ficci laaci noon bone ficci laaci ha oɗo saaha joni hollirama tigui faggudu woni tigui économie de leyɗe Europe e oɗo saaha joni fuɗɗi tigui tidde no feewi e oɗo saaha kala kulhuli ɓe jogui kulhuli mawɗi noon ko fati kay jogoɗe dartade ko fati suspension sarvugol gaz mo leydi Russe ɗina kulhuli noon saabima ha oɗo saaha joni haalisa euro o yatiri ɓawo no feewi mbuɗo hande ko fati weccede hakkude euro e faade dollar wonti tigui wonti weccede o wonti tigui cippam haaɗi haɗa saabu mbuɗu euro ko mbuɗu euro goto keɓata ko mbuɗu dollar ɗum noon ɓe kolliri tigui tugui kay ko euro sosa fayi woni 2002 faade oɗo saaha joni kalis euro o meeɗa yatirde ɓawo meeɗa yande hano yaniri ñalawma hande ni taw ala ko saabi ɗum so wona guerre hakkude leydi Ukraine e leydi Russie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ñalawma janggo o noon ma en ketto musidɗo men sehil men Amadou Isaga Keɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo